Pullono dio pullonoto ko sati ko no lati Leppi Donkin United Zone Fulbe sa wi Leppi Donkin wi United Zone Fulbe kambe andira nyalandeng hikkanon honto wadata OIC Conference Center honde tuma wadata bimbiti julde Sunday nyande jetati June 2025 Chief Guest of Honor on woni His Excellency President Adama Barrow Baba Nyalande woni Mayor Talib Bensouda yibbe kumalabe kadi wonay ton Deputy Speaker Honorable Sidi Njai Honorable Humbalo guest speaker on kadi woni Professor Cherno Omar Bari Alpha Sall bem fo wonay ton hobbe kadi kumalabe Iwra Spain Sierra Leone Guinea Conakry Senegal woto ha goto lutte sabu na nyalande fandunde ko nyalande ciosan wiya non noddita yelte arong support on United Zone Fulbe hidon andi udu ko be hebito wo hidon andi na ko be nyama ko be wallitira jama on sumirabe bonirabe hidon andi na ko suudi awa yelte wiyo wo wimi mi mami nano pular e mo nanta pural kada gido ciosan onon fo hidon noddita OIC Conference Center dimaso nyande jetati June 2025 Leppi Donkin United Zone Fulbe wata goto heddo bawo on jarama